السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe en garti kadi windande men pular ekko mbaɗaten mbawa windude nde wonno a jangginanama ko fof ala ko bindanmi ka wawata jangude wadde hande sen mbaɗidani ay ay sob ay ha ay subhanal la ay la hi ay subhanallah ko windirte sa waɗi ni kadi mbayani ay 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 ko gotum ay ɗo ko su ab ha nal la hi ko sert hay bat ko gotum so to fooɗi ga fooɗa so to fooɗani ga fooɗata ay ɗo ko sub ay ɗo ko sub ay sub ɗo haaɗi ay haa ne fooɗi ay haa ene fooɗi ay naa oɗo e oɗo mbaɗata mbiya nal ay nal laa ay laa ɗo ne fooɗa e hi wadde a jangi joni sub haa nallahi ɗone sub haa nallahi ay subhanallahi subhanallahi ɗo henne ay alham mbiyata alham mbiya dow alhamdu puɗɗa wiide lillahi ay lil ay laa poɗɗa hi ay ɗone mbiɗa ko alhamdu ay ni windirte ay lillahi ko ni windirte ay ɗo e ɗo woni al o al nani ham ɗo haaɗi ay ham nani ko ɗo wiyete du o ay du nani o woni lil ay lil laa hi lil laa hi ko gotum ay a heeɓi ɗo henne subhanallahi nani subhanallahi alhamdulillahi alhamdulillahi ko serti ɗo henne sa waɗini laa i laaha laaha ay laa ilaha laa ilaha illa allahu ay il lal laahu ay laahu ay ɗo ko laa i laaha illa allahu mbaɗa kadi mbiyani ay laa nani i nani laa fooƴi nani ha nani il mbaɗani ha gayna ɗo woni i o ɗo woni al o ɗo woni laa o illal ay illal laahu ay illal laahu ko serti hay batte a heeɓi ɗo kadi ɗo nani laa i laaha il ay laa ilaha
illallahu la ilaha illallahu ay allahu akbar bani allahu akbaru ay allahu akbaru ifati allahu nani akbaru wadde andi pular ene winda arab kala ko jiiɗa e arab ene wonta e pular an a jangi pular ma ɗiggini a yiɗi windude subhanallahi wadde windirdani tawde a wawa jangide ndani ƴeew bawɗo o haala e ɗemgal makko soyima subhanallahi ngara binda subhanallahi o yima alhamdulillahi ngara binda alhamdulillahi o yima la ilaha illallahu ngara binda la ilaha illallahu o wima allahu akbaru ngara binda allahu akbaru kasi ko winda e qur'ana ko tawde an a wawa jangude alqur'ana o yo haale ɗemgal makko nana nafuruma no haalitani bindira noon so haalitani windu ala alkulal ngalo haalata wawa windude ɗum ɗo ko allahu akbar nani ɗo ko subhanallahi woni ɗo alhamdulillahi la ilaha illallahu allahu akbar ni foti on jiide ɗum ɗo nani jangima ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañitoɗa janga ɗigga joni noon ma waɗe ɗum bindol gotol ɗum wawa tongade lawol gotol ɗum ɗo ɓadani ko ha mbawa ɗum yiide beele so tawi windama tawa aɗa andi no windire ɗo aɗa wawi wañitade nde wonno vidéo ɓuuri foftindema ɗo joni so waɗama ni gasi ɗo e duuɓi majjata a andi ko ɗo woni subhanallahi ɗo woni alhamdulillahi ɗo woni la ilaha illallahu ɗo woni allahu akbaru ɗo woni subhanallahi alhamdulillahi la ilaha illallahu allahu akbaru subhanallahi subhanallahi alhamdulillahi alhamdulillahi la ilaha illallahu la ilaha illallahu allahu akbaru allahu akbaru subhanallahi subhanallahi alhamdulillahi alhamdulillahi la ilaha illallahu la ilaha illallahu allahu akbaru allahu akbaru subhanallahi subhanallahi alhamdulillahi alhamdulillahi la ilaha illallahu la ilaha illallahu allahu akbaru allahu akbaru alhamdulillahi rabbil alamina windane mon nan ɗon ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañiruɗon jangon ɗigga on koola e koye mon ƴeewon camorɗo on walla on ha ɗum windo ɗum jango o ko musidɗo mon giɗo mon almuda mon nder e boowal yaya li kolo sénégal alhamdulillahi rabbil alamina so tawi no saggoyi noon noddumin e 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiyamin saggitoɗa saggede ma a saggayi noon alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam